Hirde welde. Assalamu alaikum. Barka men e wakkatire nde barka men e lorgo foto nder taskaram hirde welde. Heɗitoɓe toon jejjitayi ni min hoosi siwtare lewru korka malla suumay ha julɓe lesɗe feere feere nder adunaru suumi suumay. Min ɗo yala en juuli jam en fitina nder taskaramji hande e jango. Tami foɗa on e boleji indiyam al amin giɗaɗo jada taskiti foɗugo laɓagal taskaram ka asawere nde taskaram hirde welde banta wowa ɗon larta mijoji ko on lendi amin, ɗon lartana mijoji moɗon ɗi on windanta amin hande e jango dow ko fe'i dow nokkuje moɗon, gure moɗon e nanta lesɗe moɗon. Amma hidde ko min yolloya malla min nastoya nder taskaram ka caka cak nda gimol ngol gam nanugo belɗum mon onon heɗitoɓe Kode Radio International ha on foti fu nder adunaru. Allah yo jalla jalalu indema puɗɗirmin ɓeeda salati ma to laatiɗo kan hammi andema fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko kalanmi fulɓe duroɓe ladde ɓurde jangeyo inde an woni boba fulaku jimanaymi andite leydi bene ɗo woni to joɗimi fulɓe dottiɓe mawɓe yeeso mum giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to woni yo madalla. Nder asawere nde min juuli julde suumay malla korka, noyi on juuliri ha nokkuje moɗon malla gure moɗon? To madalla, aran ha min fuɗɗira e hofnugo heɗitoɓe meɗen wonɓe nder Abuja lesdi Nigeria. Min jejjitayi on heɗitoɓe men ha diwe feere feere nder wayla e hirnankere fombinankere funankere lesdi Nigeria. On ɗo wondi e taskaram hirde welde iga ɗo Kode Radio International wondu Abuja lesdi Nigeria. Min ɗo wondi e min ɗon mari heɗitoɓe men feere feere nder lesɗe bana ko larani lesdi Kamaru e Burkina Faso, ha lesdi Chadi e lesdi Gabon, Senegal, Mali. Min ɗo yetta on, min ƴamani on jamu moɗon na e wonnugo wakkati. Nda gimol ngol. Ay jamale Lara saftata Yofa achata Rena tampata Wai dalila ma Milarata Nyau mende nangiyam An
t'aime, j'ai la maladie d'amour. Je ferai tout pour toi, c'est toi et moi pour toujours. Midima, minumima. Madalla. Jonta bo na e wonnugo wakkati hamin nasta yebre jangugo patakeji on lendi amin ha on windanta amin mijoji men. Patakel ngol wi assalamu alaikum kode radio Abuja lamorgol lesdi Nigeria. Min wiyete Amadou Sonde diwal Tanguita lesdi Benin. Miɗo salmina mon dow huwanoɓe kode radio mi sana Ibrahim Iromo Dake kode radio e nanta Al Amin Giɗaɗo Jada kode radio e nanta Umaru Aliyu kode radio e jagorɗo kode radio Shehu Usman Shehu. Mi sana fulɓe lesdi Nigeria fuu, mi sana fulɓe lesdi Cameroon, mi sana fulɓe lesdi Chadi, mi sana fulɓe lesdi Sudan, mi sana fulɓe lesdi Togo e Ghana, Burkina Faso e Abidjan e Liberia e Guinea Conakry e Senegal e Guinea Bissau e Mali e Mauritania e Niger. Miɗo waɗana fulɓe barka e julde hitande hikka ujune nogas e nayi. Miɗo yo Amadou Sonde min yettima e mijo ma e kofli min getti masin. Min ɗo yela asawere warore a windanan amin mijo maɗa, min getti sanne. To madalla jonta bo sai mijo wurtiga Haja International Investment ha patakiyol ngol wi woɗi masin. Yusuf Dikko wi alhamdulillahi Allahu akbar subhanallah wa bihamdihi. Allah wallu fulfulde ena fulaku. Tomi ɗo yela Haja International Investment asawere warore a windanan amin patakewol ma nder taskaram hirde welde. Alfu Yusuf Dikko min yettima ko ɗuɗa sanne. Na e wonnugo wakkati nda gimol ngol. Aisha Abdullah Ghana duniya ido elei ido elei ido similla bulagumen Allah mawdo jombawde inde ma pudiram mi jawtam bulaguan mi etam bulaguan dido mon ashagana botti be jawtama be botta ki jawtama darani be jawtama be darana ki jawtama Allah mawdo renwan renan monjarata woni ganyoma mokolida woni ganyoma monjarjida woni ganyoma jido mada kintama jido mada wifintama Tawoyte taskaram hirde wende ɗo warana on iga kode radio international e nanta min Al Amin Giɗaɗo Jada. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be kode radio international. Min ɗo yetta on ko ɗuɗa heɗitoɓe men, nden min ɗo yela on wondan be amin kala asawere fuu nyande altine jamdi 7 yango jamdi 7 beeta waktu Nigeria, Niger, Kamaru e Chadi. Min ɗo yela on windanan amin mijoji mon e patakeji mon dow kala ko doggata ha nokkuje mon. Ta ngoyte nder bindi mon on winda nokkuje on woni e nanta inɗe moɗon. To larugo wakkati ɗo sappanayam dow darnde huwanoɓe kode radio international. Min Al Amin Giɗaɗo Jada wiyata on baale jam. Min Al Amin Giɗaɗo Jada wiyata on wonde e taskaramji kode radio international noni fuu.